mai 2020 ɗo e radio fulɓe international puɗɗortoɗen ko journal le soleil ko situation coronavirus o ɗo e leydi men sénégal hollitama hanki en dañi ken meeɗa dañde woni capanɗe nayo e tato selluɓe lawol gotol koti galleji muɗumen ɓe kolliti sénégal hande ene yaara e yimɓe sappo kono wonti joni joni o yimɓe sappo e goho kowona ɗum ko hollitama yimɓe capanɗe jeetato e jeenayo hanki dañi coronavirus hen tato jeeya koye ko wiyete ka communautaire ɗum noon ko caggal temedde jeetati e jeeɗiɗi test uji baɗaɗi ɓe garti hen ɗum ni woni ko ɓuuri tengtude hande e journal men journal le soleil jayde les échos ɓe piniri koye contrat sénélec e Akilee oɗo saaha eɗen gandi haala ka addi caɗele tigui tigui oɗo contrat ɓe kolliti noon IGE ARMP OFNAC kañumen foof e cour des comptes nannama hen ɓe kolliti oɗo saaha noon oɗo cadre uji sénélec ɗi oɗo saaha noddi dendagal corps de contrôle aji gonɗi ɗo e leydi sénégal beele ɓe jaltina gonga walla ɓe ƴewto hunde nde kono ɗum ko ɓe garti e président Macky Sall caggal duuɓi nogas e jeetati ɗi pape Jean Paul II Arnaud ɗo kanko président Macky Sall mawda oɗo mo ganduɗa woni pape François gardiɗo dendagal isaji e caɗele Iran daw dañi ha porta plainte caggal nde ɓe kappima ko jampadal kanko noon nde o huccodiri e ɓeɗo ɓe ganduɗa goni enquêteur uji ɗi kanko Iran daw o arti e haalaji tiɗɗi no fewi kowona ɗum ko ɓe garti situation coronavirus ɗo e leydi sénégal yimɓe ɗiɗo o maayi hanki toon to Médina ɓe kolliti walla e leydi sénégal tan 2 décès enregistré hanki e gorko dañɗo duuɓi capanɗe joyyi e jeetati hen goɗɗo dañi ko capanɗe jeeɗiɗi e nayyi donc oɗo saaha ko 23h50 o hawri e ladial hunde nde ene tengti nde fewi e journal men les échos jayde enquête ɓe piniri koye caɗele ɗe guila wiya mesure d' accompagnement ji ma mbat guila wiya laamu ma wallit yimɓe hunde nde koko leeli no fewi ɓe garti e mortala kane mo sénes o holliti crise o aussi ko crise mo ganduɗa way kono d' évaluation ni oɗo saaha o wi hunde nde fof ene muusi Sidi Lamine Ndiaye mo SFD o holliti e microfinance uji ɗi ko yoɓate ko foof ko catastrophique donc foof koko muusi ɓe garti e Mamadou Ibra Kane mo SEDEPS o holliti jagorogal kalfinagal économie nanni ko fotino milliard peccal nayyi e trésor public donc hunde nde nanɗon ɓe garti e oɗo gujjunoɗo bébé toon to Keur Massar kanko noon o fowama junggo ɓe garti ɓene mbaɗa enquête est ce que wona complicité ɗum woni ko ɓuuri tengtude hande e journal men enquête kono noon docteur Alioune Blondé Diop ko médecin interniste o holliti so tawi ko gonga yo population o waɗe préparé tan kañum wawa hoddude e virus o ene wayno o ari tawtude binoɗo yo virus o woppe waɗi circulé jayde source ko médecin spécialiste uji ɗi donc ɓe ganduɗa ko médecin en spécialisation kamɓe noon ɓe kolliti e temedde tati capanɗe jeegom e goho million e franc CFA kokkaɗo personnel liggotoɓe dendagal e cellal ɓalli kamɓe ɓe ngala hen ko ɓiyejjitaɓe hen ɓe kolliti noon tampere nde foof koye mabɓe artata donc oɗo saaha won hen ni médecin biɗo kamɓe hay protection ji gooti ɗi ngala ɓe kolliti noon oɗo saaha hay ɓe ngala hay masque uji saabu noon masque mo ganduɗa ko masque chirurgical foti wurde ko waktuji nayyi ɓe kolliti kono noon masque o ko ñalawma o foof ɓe kaɓɓata ɗum donc ɓe ngala hay matériel donc kamɓe koɓe yejjitaɓe ɓe garti aussi e chiffre aji coronavirus dañaɗi hanki capanɗe jeetate e jeenayyi ɗi ɓe mbi noon koye district cuuɗi cafriɗi sappo e goho ɗi jiitaɗi ɗi ko district mo Sédhiou dañi jeetato Dakar sud dañi jeegomo Dakar ouest dañi tato Dakar centre dañi nogaso Dakar nord dañi sappo e tati Touba dañi jeetato Thiès dañi nayo Mbacké dañi nayo Vélingara dañi sappo e tato Rufisque dañi jeegomo Keur Massar dañi goto donc ɓe kolliti ɗum ɗo ko hunde tengtude no fewi e journal men source a jayde l'observateur ɓe piniri ha hande koye pandémie covid 19 yimɓe ɗiɗo maayi e leydi sénégal e ñalawma goto Abdoulamine Sey chronique d'une mort foudroyante du coronavirus ɓe garti e sappo e goho ɓiijo mayɗo e coronavirus ko neɗɗo dañnoɗo duuɓi
capanɗe jeeɗiɗi e nayyi o honno ko toon to Dakar Plateau ɓe garti noon e haala muska fuɗɗima jibinede e ko fate force covid 19 oɗo kalis mo ganduɗa kamɓe jogui pour feccude leydi ndi ko temedere million ɓe jogori feccude nder mabɓe kamɓe ardiɓe ɗum noon addi haala goto e mabɓe foof ma dañ 3,5 millions e franc CFA walla 3 millions 500 mille e franc CFA membre foof ɗum noon addi caɗele opposition o holiti ɗum ɗo ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo kalis oɗo fotani feccede yimɓeɓe mbuuɗu hay goto fotani ɗum hen memde ɗum kadi ko hunde addunde probléme oɗo saaha e comité o ko wona ɗum ko ɓe kolliti journalier goto e usine NMA Sanders koko maayi ɗum noon kadi woni hunde nde ganduɗa addi dillere seeɗa ɓe gaddi e sooda mo ganduɗa kañum wujjuno bébé dañ ɗo ñalawma goto toon to Keur Massar o nawtama toon to hôpital to pour enquête uddite ɓe garti caɗele irandaw dañi ɓe garti aussi e Mbaye Diagne mo ganduɗa ene jogori yaltinede galle mum toon to Belgique oɗo saaha mo kalten eɗen gandi wonnomo toon bloqué ko pandémie covid 19 jotu jande Dakar Times ɓe garti koye bon de commande mo temedere capanɗe jeetati e jeegom milliard e franc CFA caɗele akile e oɗo mo ganduɗa woni Mamadou Mactar Cissé woni Mactar Cissé ɓe garti e makko Mouhamadou Mactar Cissé ɓe mbi e Amadou Ly Samba Lawɓe Ndiaye e Éric Berto e Bruno Lesosek kamɓe tigui poti wadde rendre compte saabu oɗo dil walla oɗo mafia ko kamɓe tigui mbatno ɗum te ɗum ɗo ɓe mbi ko hunde hawnide no fewi ɓe garti e tragédie familial mo ganduɗa oɗo saaha ɓe garti hen Aram Sall ko caggal nde wiya baɗum koko maayi wari ɗum ko coronavirus mette naati e makko no fewi o yani crise cardiaque o maayi ɓe kolliti dal ɗum ɗon ko hunde hawnide double meurtre à Médina à cause du covid 19 ɓe garti e toon to Mbadakhoune ɓe mbi ko gendarme goto waɗa blessé e attaque armé bannoɗo toon woni guyka wannoko toon ɓe garti aussi e caɗele ɗe ɓe garti e ko gandanɗa hoorema woni Maymouna Diallo ko waɗi gorko mum ko ɗum ɗon wonata hande émission men Joljole Mouhamed jande Vox Pop koye Maymouna Diallo ɓe piniri yuppi gorko mum ndiyam guldam walla duulin gulɗo holko rendiniɓe e ko way noon jiɗɗo ɗum andude foof yo fat émission men Joljole joni joni ɓiɗɗo leydi Médina dañɗo duuɓi capanɗe joyyi e jeetati oɗo saaha maayi e kadi 10e mort covid 19 ɓe garti hen ɓe garti e professeur Seydi mo ganduɗa kañum halfina kala ko fate safaro coronavirus hande ɗo e leydi Sénégal kanko ardi o holiti ko wonde irresponsable gonɗo mo neɗɗo wasde finde tan woni wasde miijade sukaɓeɓe so jeehi école ma mbasdañde coronavirus o wi ɗum kay ko hunde fadani so tawi école aji ɗi gudditi sukaɓeɓe il faut daña coronavirus par ce que hunde nde yimɓeɓe cuwa taw parde c'est irresponsable de penser qu'il n'aura pas de cas dans les écoles holiti ɗum ko oɗo mo ganduɗa kañum tigui woni professeur Seydi Mohamed niveau de